Dur Yo Yarlum yaafumi Ko siwde ko feeñi Yarlum yaafumi Yurno ko diine ma Jaaso selli So haali Yen julmo wuuri Yen julmo kewɗe Yes, assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe fuutankoɓe gaddanama encore une fois en garti émission men wiyeteɗo sans frontiére gandi ɗo joguino aadi kala semaine gadden nalankoɓe walla mbiyen e fannuji kala les rappeur les comédien e kala fannu moye mbawi wonde ɓe bismoɓe ɗo e chaine men le number one mo ganduɗa carrément aussi kadi kañum woni innové chaine uji walla mbiya culture plat woni Big Weltare TV en mbayri noon arde ça fait des mois kono ko haajuji tan kono ha joni Big Weltare en continue aussi e golle baɗɗe fayde machallah wadde promouvoir culture pulaar encore une fois hande en jeehi en jiiloyima groupe de rap o ganduɗa carrément aussi waɗi preuve mum e nder Fouta e nder Galsen e wiyete ko Fresh Fouta en garti aussi quoi pour hollirde ɓe aussi kadi Galsen aduna golle mabɓe baɗɗe fayde machallah le groupe wiyete ko Fresh Fouta 3 membres woni Belɗo Voix Himzo et Tales en calmini aussi kadi leur ménageur wiyeteɗo Hitler mo ganduɗa actuellement il est en France kono ko adi kadi en jaa aussi en calmini aussi le PDG de la maison kanko woni Amadou Ba walla mbiya walla ndeɗumde gattimi tan atiya quoi Amadou Ba tan gasimi en tout cas Big Weltare kanko heede caméra o e tout e montage e wadde réalisé encore une fois en calmini debbo hen gorko suka e mawɗo kala to wawi wonde one love bro one love sister en calminama on juurama joni joni o dokken ko ga walla ga accumi rewo ga woni Belɗo Voix mettemo salmino aussi yeewiyankoɓe chaine men Big Weltare TV e bandiraɓe fulɓe fuutankoɓe ɓe jaajef on calminama on juurama koye ɓe ko Fresh Fouta from wuuro moɗo kajel doɓare ko jangodira way ko Belɗo Voix Himzo Tales avec ménageur Hilaire Niang ɓiɗɗo pullo salminama vraiment kadi weltanama aussi kala jeeɓowo Big Weltare TV weltanama jaajef yeman kala jeeɓowo Big Weltare TV weltanama joni joni o jehen ƴeewen jungo men ñaama musidɗo wiyete ko somi jumani ko Tales bisimilla maɗa Big Weltare TV assalamu aleykum Big Weltare on calminama on juurama on beltanama on feewi ɗo gonɗen ɗo koye émission meɗen sans frontiére avec Iba men et aussi avec le caméraman Amadou Ba eɗen calmini kala ɓiɗɗo pullo pullade lamdam eɗen mbiya kadi ɗum ɗon fof ko enen fof dendi yes calminima yeman merci beaucoup kanko woni Mr Tales jehen joni ƴen Mr Ham walla mbiyen Himzo yeman come on man assalamu aleykum Big Weltare calminama salmini Iba men borom émission a waɗama ɗigo e Amadou Ba salminama no feewi mi salmini Afrique fof no fotirno mi salmini Sénégal mi salmini Fouta mi salmini kala ɗo ɓippullo wawi wonde beltinimi ɗum no feewi kettoɗe Big Weltare kettoɗe Iba men hakkude Iba men e Fresh Fouta hande hayyeman weɓata yimɓe kala to keɗɗon jarama yeman kamɓe goni FF Fresh Fouta ɓe jeeya ko wuuro Molo dans la région de Matam aussi donc hande ɓe gari ɗo gam wadde promouvoir aussi kamɓe produit mabɓe oɗon gandi kamɓe wontoɓe ndewi ɓe puɗɗima rappude ko ɓooyi mais ko adi kadi en goɗɗoya yewtere il faut ganden carrément holko saabi le nom Fresh Fouta et aussi kadi groupe o hol année nde waɗi existé e hol sababu aussi baɗɗo ha hendini oɗo groupe holno affaire o yaari quoi Fresh Fouta waɗa créé ko 2009 si je me trompe pas ko 2009 waɗa créé Fresh Fouta ko filde tan mi leñol suusɓe hooliɓe Fouta ko minen woni FF way c'est vrai Tales holno hunde ardi quoi comment c'est venu est ce que ko an fuɗɗi groupe o walla Belɗo Voix walla ko onon fof garde e jour goto mbaɗɗon créé aussi Fresh Fouta eyyi Fresh Fouta comme no wirni ko 2009 fuɗɗi nden ko mboɗo wawi wiide ko min e oɗo boy minen gondanno woni Belɗo Voix minen joni woni grand eyyi joni ha joni ko boyam quoi Belɗo Voix ok ha joni ko boyam forme waɗi ɗum foof c'est ça une famille min continue hen nden minen piccanno mbaddano foof après min puɗɗi hen wadde rap ya ɓooy oɗo gagne no wawi minen foof gondanno min ƴettidi wadde rap lawol gotol Fresh Fouta noon ko cukaɓe feltanɓe leñol tusɓe hooliɓe Fouta sa wi min mbi Fresh Fouta ko ala rokkil Fresh kaɗen kañum ko yeeso tan yarata donc min payen Fouta woni origine amen ko toon min jeeya jiiɗi ko ligguɗen hen enen ala rokkil ko yeeso tan faya kala ko kocciɗen yen ɗum nawa ɗum yeeso ala rokkil ko yeeso rek ok c'est vrai nden e Himzo caggal nde tawɗa aussi kadi Fresh Fouta ene diida ene daari Mr Belɗo Voix et Tales est ce que an garɗa nde weeɓi aussi pour mbaɗa intégré e groupe o est ce que aɗa yani hen caɗele quoi assalamu aleykum
oui groupe on ngari mi hende wi be bi bani satti kadi sattani quoi affaire o kam ko liggéey tan quoi yare groupe e to kam di de ndappo quoi ñene ngari après bismi kam quoi bismi kam nani kam be kam les groupe e gile boy quoi gile 2000 mais ça va ha joni min continue feles foot manam ko ful tan be ñol sus ko holi bu foot comme la mbir ni feles kanyum recruta hay sa ko feles kadde tirda dum ko don tan fay tek be bima ko to tabene gal porter gal wofata quoi yeman feles foot sa yi kadi be jini couleur rouge kadi ko lañal kanyum kala to fi yaltina diñam kadi ko bodo japp dum taki feles sudi couleur rouge o non yaari quoi yeman en tout cas kam ngoni feles foot ko 3 membres belle voix Himzo Tales et mbo sikki aussi kala ni day aduna naata hen en jogi concept yomi naate hunde parce que aussi kadi ko dum do mban mi gom par rapport sa ƴeewi inde flèche foutande e slogan mon aussi kadi en laabi mais hande aussi ni natonde est ce que on jogino concept quoi hip hop et rap wa men demi naata rap ende nani men rek ko yidde ay den demi gonno sukaam de mbido way minen ko rap tan mi kettono rappol parce que den demi gonno sukaam de min garanno galle grand mi gor walla men feddame ni on wite ko dikilnya o instant bono gaboni o wadama big up no feek galle mi kebanno e min jeba ay melody tinen on ko rap américain min jebanno dum wadi gilay onon sa min jidi rap kadi concert ji mbaɗano gure takkidi wadi abou basalen walla jamin tekken be mbaɗano don concert après minen min jah min jiba kala concert baddo do ha cilon fof ko min yaabe après dum do fof ko yiddi ramde yabona min badi mine boya bi esken bata fuddadi yimde hen dina fu set après min tuddi yaltinde son wujni hen e min jema hen min batten montoyde so garaji so mbadi concert ba men jamin tekken abou basalen après min gar hen min bindo après min bad hen montre ko yamen ko minam départ nde min nanu en tan ko ni yidde ya bon ak din wonti yankini wontan min gonga joni min jogi en ko objectif aji no feewi ko yidde bamtude demgal pular ngal kadi yaade min jani kadi ha min goddi ha min batta hedede partout do Amérique France a video jamen kadi battun yebede wattude wade ton concert joni kam ko objectif aji modi min jogi en ok bamtude hunde kadi clip kadi min puddima clip goto deb pul kadi emin jidi kadi wadde kadi clip aji goddi kadi ok man ngade clip deb pul inchallah mais joni a haali wonde début on kadi ton on ja concert aji tout ngalon min don mais belle fois est ce que nden en tant que jeune rappeur yimbe ngandam est ce que on nden musano quoi ngalon e concert on jidi jouer donc on jouer hande ngalon koyde ngalon yimbe est ce que affaire musano quoi non vraiment c'est ko haldu gongo musino parce que nden ga ya min gitene jani ha gondi jalta quoi mi halnani parce que min ja ko juuti min jaado ko fotini ciloñ min jotto min jida windede sa min dañata ni cialot sa kadi min daña dal musi kam dal vraiment metti trop metti mais so on goppani aussi musique yidde no biuda ni pellital ngal ne wonno do pellital vraiment ko pellital ngal addi min ha do hennen quoi parce que départ on musir ni fof min muñi mais pour l'instant kam hande min alhamdulillah rabbil alamin min jaatata min nodda quoi dum tagi neddo kam hunde il faut ko musa ne belam lomto quoi debi o hunde faut ko muñal yeman so mi arti e Himzo ko non Himzo ano au début rap par exemple holko ɓurɗa teskade hen par exemple quoi et message mo ganduɗa ene poussema ha jiiɗa rappude par exemple quoi hol message mo jiɗɗa hen par exemple hol objectif aussi an poussema ha gaɗa tawtuɗaɓe kamɓe way min den min ɗum no solo min got rapat an solo gonnoɗa an kadi solo ok solo mais solo mboyani après nattodirmi wa fles e har kala miɓe quoi bi mboɗo yiɗi nattude groupe e nattumi hen way mais min message premier am single nden jaltinomi single goto ko basal quoi basal ok basal mo yurmini yimɓe ɓe ne mbaye aduna he haddini ɓe ne jelo ɓe ne gortimo kirtata e so kirtima kañum ne mbottata kono muusi ko ɗon ko moƴƴani ko ari jiya kuɓe jeni ceer on single gadimi yaltinni quoi on message gadimi wadde lancé mais ɗum ko avant 2009 on non n'est ce pas avant mais est ce que mi wonma ciseau nenaɗa e mabɓe nde est ce que an concept ma o a tawi ɗum toon quoi par exemple oui mi tawi ɗum toon e aɗa aranno joni e son uji ɗi mbaɗi après min jiitodiri quoi jiitodiri par ce que min to mbaɗi kamɓe ɗum ɗon ɓay quoi affaire wadde musani quoi c'est pas compliqué ok Tales sa ƴeewi nden Fouta men ene hamni sa wiyama ka rappeur guila jinnaɓe ha aussi kadi a faami e foof mais est ce que c'était pas compliqué par exemple quoi wiye ɓe ko rappeur par rapport e comportement o et tout est ce que on yani hen caɗele quoi si affaire diwan Fouta kam
eɗen mbayni surtout kadi diwan amen woni Gurumol ina fuuji fof en nene manque toon dogden fewi ko wayni raɓen mais nden quoi walla ha joni nden manque no dogde rab no fewi ɗum tagi noon joni sa naate ɗenno gueɗe ɓe paman ɓe fof mbiya ɓeɗo ɓe boni ɓe batti wadde ni taw henen paman vraiment kam affaire o eɗen mbawi winni ene muusi no fewi ene muusi ni par ce que a wiyat aɗa ya concert yimma majjani way salo ɗin ɗon afuji jarani yaade ene heewi daaro heewi ɗumuji majjan tan fo tan way bayraɓe gona yettoɓe rab gona yiji yeɗɓe rab kadi ɗum tagi affaire o ɗefi no muusi seeɗa mais joni kam men eɗen mbawi wiide nen ça va par ce que min pamadiri mabɓe ene ɗum afuji quoi yeman nane e haalama a wi début o on naati hen sabu yidde ko e tout aɗa andi mais ko yeehi ha ɓooyi jogui ɗon carrément cuusal ganduɗon carrément ɗum ɗo ko liggey quoi ko golle ko carrière quoi hande oɗo saaha musique son mbi on goppi rap ma hewɓe tikkan moon par ce que natti onon quoi oɗon jogui fansuji oɗon jogui yiɗɓe sehilaɓe et tout mais hol année nde ganduɗon carrément ɗum ɗo son puusi ene wawi wonde hankkadi quoi ɗum leeri vraiment wonti hankkadi gurdam moon ko 2016 quoi 2016 ok 2016 hunde hankanti ɓeydi wonde quoi par ce que avant 2016 ko Fouta min ɓurno hedde quoi kadi toon moylol aɗa andi toon ha yisto jooɗi pour mbeɓani toon quoi kisi min kettiga min jaltini single goto single o ko min jaltinimo nde min jii hen vraiment ko heewi quoi waɗi succès vraiment yimɓe puusi amen kadi intéressima e son he quoi no wiyatano son ko Bella eyyi woni ko son belde son love ko Bella wiyete on noon kañum min jaltin ɗum mais est ce que min mi heeɗaki son o est ce que on dokke min hen seeɗa so couplé so refrain kala wawi hen wonde saabu Allah min meeɗa hen quoi big weltare TV dañi hen hunde affaire o hen ngoni I call you Bella, Bella, I miss you Bella, Bella. Affaire o ko noon quoi Ibrahima après aɗa wawi nandude hen couplé o quoi so tawi par ce que ɓooyi wona yejitani kam nenema I never give up you, you're my everything, I miss you, baby come back home, please my love, when I see you damay kontaan baby yaa nekk sama xol kay fekk si ma sama yaani wonata baan woni pom min woni banana baby kay yeman ko oɗo son rek min jotnimo 2016 nde bare nden yimɓe enen mbaɗi en intéressé mais biɗo mbete biɗo mbi sikki tan biɗo sa ƴeewi en ɗeɓi wadde dille seeɗa quoi c'est à dire wona classique quoi par ce que mbo sikki genre ɗi son uji aussi kadi musicalement e waɗa dille seeɗa yimɓe sukaɓe ɗo ɓe dilla belto e tout holno biɗo wano wonno ko son love aɗa o joguiɗi no biɗo hewan dille biɗo ala dille quoi ala dille affaire o weeli heeɗade tan affaire o weeli heeɗade tan dal waɗa classique ɗo dal classique woni sentimental aussi ok en tout cas mbo sikki depuis 2009 à 2016 hay so wonti aussi kadi on gandiyaki wadde carrière mais kam oɗon gonno hen oɗon jaa Fouta oɗon mbaɗa concert aji seeɗa mais est ce que avant 2016 avant son Bella o walla Bella on mbaɗi concert Wuro Molo walla Dakar walla quelque part non avant Bella o kam par ce que no mbirumami ni affaire o hennene wonno kadi gonɗigal ɗum min nattuno wondude seeɗa quoi no pamirta min moftuno ɗum seeɗa tan 2016 noon hunde no mbirumami ni nanguir ɗum normal hankadi quoi ok min gaccano noon ɓaggude tan ko noon Tales onko ɓeydata hen walla way ko noon tan après de 2009 à 2016 aɗa andi waɗi duuɓi seeɗa way 7 ans vraiment 7 ans c'est ko no wirni tan on instant kam min mbayin min deccinen seeɗa quoi tan mbayi quoi min deccinen ma min gari ga hende nde noon de min dañi ga studio moƴƴi ɗi après tini min jewtidi min batti ɗum hen wayno carrière ni quoi ok tan ko nini mais aussi nane a haale haala ma nden aussi kadi Fouta enen manquira structure so fatidi studio labilaji goɗɗum e goɗɗum ala sah gonɗa carrément wonto jahata gam aussi yewtide yimɓeɓe walla ɓurɗoma gandal e nandema carrément ko waɗi hip hop quoi mais est ce que ngal ɗum ga Dakar nde ɗum ɗon on dañi hen ɓeyditade quoi par exemple quoi hande comme par exemple des ateliers walla oɗon keɗo ganduɗa carrément ɓeeɗo eɓe gandi hip hop walla onon ha joni tan ko weewi mon gonɗon quoi guillen ha joni koko mbawɗon ko mbatton ko ganduɗon ko mbatton men boy won dijo soljo dijo nano mbuur ko to min mbaɗat prise kan après que to min mbaɗat to min kay wadde programme so amen kew kan kadi omo holla min gandal won dijo kadi mo joom Sénégal musique mon sali kadi
so min jeehi toon omo holla min gandal kewgal quoi omo haalan min ko heewi musique omo haalan min style ji musique kewɗi omo haalan min ko musique ko fate pop omo wi min yomin gabbo e dancehall o min hooson so min gaddi min mbaɗir ni way wattano kam heddi ko so komin gaddi minen tan ke waɗande koye amen quoi manam neɗɗo kam kala kada ɓeydo janggude tan aɗa ɓeydo wawde a yaha hen kadi aɗa ɓeydo famde aɗa ɓeydo andude quoi walde wadde an Tales aɗa yaadi aussi kadi neɗɗo artiste o ne foti janggude quoi ne foti aussi ƴewde woni humpito quoi e ko waɗata ko si ayen foti dañde humpito no fewi par ce que min nde min gari ga nde ni mbaɗa wawi ko nden min dañi hakkillaji no fewi nde min dañi ouverture e hip hop par ce que nde min tawi ga holen e grand jamen mbiɗen mbajo min e mouvement en mbiɗum mi weeɓay ɗum ɗo a jokkat golle rek kadi mbadda hen muñal fewi aydi ɗum tagui chaque instant aɗa foti dañde rokkoɓe conseil kadi no oɗo wirni woni studio uji so min jii toon waji ɓe no mbaɗami orienté nice wamɓe no Soldier en e DJ Mo en fof en mbaɗami noon tan kono min lawol quoi donc affaire o kam sa woni hen aɗa foti hen jogade humpito no fewi foti jogade hen humpito kadi aussi kadi jaɓa aussi yankinade ka anda ko namdoɗa c'est important wadde ko message envers tous les artistes hay mo wona rapport kala ko mbaɗa wonde aduna ƴeew janggude quoi aɗa namdo sa kala namda ma ɓeeɗo gandal yeman o kidima ko wi ko ɗum tagui minen Pique Weltare TV minen ko ni tan min mbayi min mbaɗani ni quoi ye e kono ɗum ko 2009 2016 le son Bella ari dajjiti Fouta dajjiti Sénégal ɓe ganda quoi puɗɗi wadde star uji puɗɗi hankkadi mo sigguide est ce nden on chance aji nden hankkadi waji ɓe wuuro molnaɓe ɓeni jes Fouta non so wona caasude min caasani ene caasude min noon ok en tout cas 2016 2018 mi sikki est ce que won son uji gonɗi ɗon par ce que en 2018 on mbaɗi mixtape ni wiye fotani yontu ko nden hunde yontu fotani yontu c'était par rapport à quoi holko fotani holko yonti fotani yontu ko mixtape momin jaltino woni tagi mi wiide fotani yontu par ce que nomin ɓoyre hip hop e ni foti yanktin woode komin mbaɗi quoi par ce que yimɓe fof nana caggal amen surtout 2016 o yimɓe fof yanktin nana ketta min no mbiya ɓe gon flash foot ɓe gon flash foot mais noon mixtape o noon min mbi yanktin fotani yontu affaire o fotani yontu par ce que yanktin yonti nde min mbaɗi hunde yanktin mbaɗa ɗum e cara ɗum e Fouta he quoi ɗum tagi min guinniri mixtape o nen fotani yontu quoi fotani yontu ok nde mixtape o yalti nde walla kalen seeɗa mixtape o holto waɗa prise programmation et tout quelques détails uji holno yaari quoi fof ko Fouta waɗa walla ko ɗo e Mbour Dakar ko ɗo studio min mbaɗi quoi studio goto ko sali woni e ɗiɗo woni ko Mbour quoi DJ Mo e DJ Soldier quoi ko ɓen mbaɗi programme fotani yontu no foti son uji gonno hen somi jumani 13 titres ɗum ko album fonno wonde walla ko holko tagi wonani album ko par rapport e aussi kadi style qualité musical o walla goɗɗum way on kay mataw ko inde nde tan kono album joganaki mo haydara Himzo bon ok programmation mais en tout cas ne waɗi son uji ɗi ganduɗa carrément hannde somi toɗɗima ko wayno goor yalla en e goɗɗi e goɗɗi par ce que mi heeɗima son uji kewɗi hen machallah hol succès mo mixtape o rokki on e aussi kadi hol mbadi ndi mixtape o rokki on caggal nde yalti quoi par rapport aussi kadi e wuuro moolo Fouta Dakar e Mbour est ce que on watti won yimɓe woɗɓe quoi si vraiment mixtape o kam no min jaltin ɗum nde vraiment no min jaltin séedeji amen fof min jeeyi c'était en CD koko yeyetano aussi koko yeyetano min jeeyi foof haydara min keddraki en neɗɗo kam sa yi ɗum ɗo ma paari yimɓe coodi vraiment a yi hen gartam quoi eyyi min paari ɗum kadi fansiji namdi ko clip namdi min mbaɗani ɗumen clip o quoi mais mixtape kam vraiment yooɓi machallah ok yooɓi wadde million ngaji inchallah ala probléme min garan mixtape o mbo sikki so tawi oɗon jaggi hen quelque son min mbo jaggi hen goori Allah je me souviens bien big up aussi à troupe Demba Bodiel min garin toon mbaɗoɗon e Amadou Ba oɗo hen jewno son mo ganduɗa carrément woni goori Allah son mbaɗɗo fayida ha joni mboɗo yeeɓa ɗum aussi e chaîne Pique Weltare TV nen toon par exemple quoi temmuji ɗi mbaɗɗon hen ɗi quoi par exemple hol hayso 4 5 ɗi mbawɗon jagguɗon e koye moon ɗi mbawɗon haalande woni yeeɓen ko Pique Weltare TV ladde ko haalanno c'était par rapport à quoi comme ça ladde mbiɗo wawi ɗum yimde walla addan min ɗum tan min jiiɗi ladde sari sagataɓe ladde sari jambareɓe ɓe jolay laade ɓe pecca duule ngam yiloyade
Allah wa janje Allah fodji dal amin yeman so la donne ko non yaay ko yimbe tan dan yankobe quoi parce que oɗon gandi eɓe tampi ga ko tampere en gonirno ni toon en goni to gonno toon jalta ƴeewoyi hillo yaade ɗum en ko courage no feewi kadi wonna ɗumen son kadi pour weltin ɗumen no feewi way Himzo yimɓe eɗen gonɗo ɗo hannde après min mi yaham yaltum koyɗo koyno gamo en ayi ko yeweno ɓolde a yiyata bande en a yiyata hay goto vraiment ladde no muusi ɓen jaaha kañum jolelaade mbaɗa calendeste en jifo en nani ko kewno libi ko ɗum fof nan ɗon quoi vraiment ene arteje te kadi hen sahani jaaha yimɓe ganda no gurɗa aussi sa neldani mbima neldani ɗum fof jiiya hen donc kono yoɓe pam kam wona liggade woni dañde liggade ko ni yaari dañde yaari ni par ce que aɗa yimɓe gonɗo nanɗo henne guila jibina ha joni nan liggo taw dañani kono ɗum ganduɗa pinat tan liggo ɓoyta ɗon keɓa quoi wona dañde kono yo Allah wallu tan ko woni foof dal no vice wiiri ni sa dañi sutor tan a dañi foof yeman en tout cas yo Allah rokku men enen Big Weltare TV surtout ya barkinde Allah e kono ɗum ko aussi kadi leçon ladde hen jeeya goori Allah o ɗum aussi kadi mbo sikki so tawi a heeɗimo goori Allah e no kala joni e ladde o e rokkuma courage aussi parce que déjà aussi won yahoɓe ladde aussi taw aussi tinnaki kalten gonga taw jahatan aussi kadi état wonde quoi déjà ndewa cagarte hen walla en dañi aussi kadi ndewnani lawol onon mbiɗon goori Allah ɗum tagi min wadde ɗon kadi aussi goori Allah quoi kala keeɗiɗo ɗum wawa kañumne heeɗowajo ngo kañumne tinno e hoore muɗum quoi mijitino affaire o wanoni min goori Allah mijiti goori Allah tinnoye hoorema wotoɗan to nangue fuɗema andu fami ono fadema ɗa ummo broda hawre baadema darde yonti jonde ko ayiba andu basal kañum ko musiba oto toppito reedu ma reedu Allah ñalande Allah foto baba Allah ñamande wat feere ɓuura guiƴi hay sino ñalande restoje baruji goni rêve ma 3h 13h woni réveil ma o musaɗa liggo gonda koye événement ma dañco pawɗa hay sino segen ma oto sikko flèche fouta ko segen ma yeey ko noon tigui leçon goori Allah en tout cas belle de voix ɓerɗe foof ndeysan merci beaucoup Ceerno Abdoul ɗum ko ataya wiyete ko Zeyni Hat a jarama merci beaucoup Big Weltare TV gaare bisimilla ƴettu nda belɗo ko noon tigui ɗo ko ndiyami sukara ɗo ko nana ɗo ko foof ɗo woni Big Weltare weltare mawde ok en tout cas bandiraɓe en nani leçon goori Allah par ce que ko mbiyata ko la musique est faite par l'homme mais c'est pour l'homme musique so tawi carrément jomum felti wadde c'est pour yaltina aussi kadi des messages yimɓe mbawa naftorade mbawa rentinde mbawa aussi hirjinde quoi sa nani Flèche Fouta ganduɗa carrément leur concept aussi kadi ko wadde temmuji baɗɗi fayito en keɗima leçon goori Allah leçon ladde e goɗɗi en mbawa haalde foof quoi par ce que temps men heewani mais aussi kadi joni o en kaali e mixte mabɓe hen jeeya woni leçon goori Allah mais aussi ɓe jaltini vidéo kesso avant vidéo o ɓe jaltini son biyeteɗo FF somi jumani Flèche Fouta waɓe gartu hen joni caggal nde bandiraɓe gay son dial ƴette kasuji moon merci moon joni inchallah en tout cas belɗo rokkumin hunde seeɗa min jala rokkumin hunde seeɗa an rokkumin hunde seeɗa kala ko welma rokkumin kala ko welma dokkimin tan gemono mo sino prison break hande jiya salsa jango jiya break wawa hay ndiga wiyano bakka break nangoromi nangaga puyɗo famara FF ko lañal wulli jawal lañat saydi warde lella andu ko ya wañat rimuji FF ɗo e ɓode mbamat min ko porapo joni noon no weɓat sa ko seeɗa woppu min jangat ɗo ko yaade Allah darde FF ko sino waji ina mbawi hare nde min ko mi tonisa mbiɗo wawi hare nde min ko mi tonisa so anda mbiya on bag ɓursikade ndon bagan ala mi anda Fouta wima ala woppude woɗi tan ko jokkude ɓamtare ne yesso wittito ko muñje seeɗa ko joote basal moƴƴay golle ma boni an sa tinnaki musat mettat komin taccat gappa gaño welto kiiɗo so woɗɗo kanko ɓatto ɗo mus ko fonnoɓe wallide kañumen bonit ɓe jiiɗi koto memaɗa ɓe keɓaɗa ɓe jala ɗum ɗum hoorema fof ma wel kamɓe ɓe garta yiɓɓe golle jakke ko enen ndendi hare nde place no waɗa wat a fewaniga heñaki emin deke kono min ɗanaki ara heɗo motoro nafatma plaisir et conseil ma heeɓi hen no jiɗɗa sisira mi jagantama en place no andi ko ummoni no andir fayniga yeman
first ganyam gele first round gele head odo sound plus number 1 lawol ngol juuti min dogi ha koy buuti juuti enemy ji kono buuti sa jabi minen bay bama okay ani noro sakoro okay wat ko welma niga peletika ni min jall yeman sikani musimeti min dogani gele ko yim egani ganya nana habe wonko uma felas wulin volcan batta ciuma niga no cap comme ndibe vap wuli wali ha min mera yende mbi kam bi vap yeman en tout cas merci beaucoup Abdoul Aziz ata weli merci aussi kadi à madame Ba woni Maya Bari merci e teddungal he donc merci beaucoup Fresh Fouta belle de voix Himzo Tales yewtande wadi fayda do émission mon sans frontières et Big Weltare TV en kali début mabbe 2009 en kali aussi le son Bella Bella ko non na jumani en 2016 kanyum aussi kadi wadi be pucciti be ganna be ngoni star uji be jodi en 2018 be jaltini mixtape ni wiye fotani yontu be wadi temuji baddi fayde be jodi aussi kadi musismi jumani en 2019 Fresh Fouta woni single Fresh Fouta ko hein woni FF ko 2019 ko ego trip wala clash on ko ego trip ah onon pito becce ko onon gondo ko onon bayi henjea ko pop quoi ah kulani noro sakoro ke ah bon kon man da joni wala wana won kulani noro sakoro ke njabe minen baye mo okay on ko on do joni ah bon FF wondi ko dokke quoi mo bawdon min bayi rap en tout cas noko henjea c'est hip hop parce que hip hop aussi ko dum il faut collira horema collira aussi kadi vraiment mbawko ma et tout taw ko positivement aussi machallah andi hen sa aussi wala son uji taw aussi ko tem nangam yimbe ganda niveau ma mais so be joldi mo tan be ganda est ce que non kon jalbodo ma taw ko jol ba mais est ce que on met la de clash quoi tagi aussi kadi on ko koy mon classe quoi ah bon on même hen sa classe ya wala classe joni ko para podi holdum ko buri hewde e kalsuji mata don di jafdona ko yewtere quoi ko holko kewdon nande quoi o waji mbade don clash quoi wala ko on goni e saluji be jidi inde kambe so wona inde tan mi jirto respect en tout cas merci beaucoup joni hol paden le son mo ganda carrément hande kanyum woni jamano kanyum woni actualité le son debbo pullo kanyum badon vidéo ngarten seeda mais ko addi kalen kala e vidéo debbo pullo jehen to regito je Amadou Ba ken vidéo je ngarten Amadou document vidéo debbo pullo sans plus tarder leydi yije kangi nangu bagi debbo pullo foko bande joddo hande joddo jamgo debbo pullo adi heedi heewi needi wawi nyantongal battinamo berdugal ada nilga ada leedi yije dane dafuri bale ada yoni ada laabi der galle ada aabi jottoda bartuma goddoda be hattuma mosuma no weltina mbaadi man jeftina dewtuma no pendina yitaade mettina dosuma no lentina haaluma no jemmina haala namdo gommida baadi jonnam tolnida mbaye baadi nulmida tinota ko gommida leedi arde tolnida debbo pullo kettida min mi eri mama min yewde mama min mi hatti mama debbo pullo budelana debbo mama debbo pullo budejam debbo pullo balejam debbo pullo budelana debbo mama debbo pullo budejam debbo pullo balejam debbo pullo ndaw ko wele parnarade ismo kodo faw parade ndaw ko yodi ndaw ko yonta ande matowa jamma yanara an ka kange wucuma yanara fundo kange mariama rewbe yode ko ndiyama ada yodi ada rimdi golle pewde ada rimdi fundo kangam debbo pullo budelana debbo mama debbo pullo budejam debbo pullo balejam debbo pullo budelana debbo mama debbo pullo budejam debbo pullo balejam jillo den debbo pullo debbo mo jom fullo salito gacce seedina kange addu jungo sakamante dawkoteyi hewineji moƴƴi
golle jooɗe galle faaro leñol ko debbo pullo ñanti leñol ko debbo pullo jom jamde yaay famde yoɗi jaɓɓal waawi ñamgal ko debbo pullo heewi teddugal waawi jaɓɓugal moƴƴe garɗo wonade jaaɗo andi haaji mum yata waɗɗa ɓoyta arta yoɗino yonta mooso yayno ɗakkudi ɓale ñiiƴe taltal pullam debbo wayne jongma machallah debbo pullo ɓuɗelnanana leɓiyuma yimmananana debbo pullo moɗe jam debbo pullo ɓale jam debbo pullo ɓuɗelnanana leɓiyuma yimmananana debbo pullo moɗe jam debbo pullo ɓale jam. merci beaucoup en jeewi vidéo mo ganduɗa carrément vidéo sa daari ɗum ma yi hen pulagu ma yi ɗum finatawa ma yi hen aussi kadi vraiment aussi kadi ganduɗa ko wiyete ko pulagu carrément hande on hol inspiration mo jogui ɗon nde mbatton vidéo nde saabu weeɓani aussi kadi e surtout e côté rabo jomumen kewi kollude ko hôtel aji kolla won goɗɗum e goɗɗum mais onon on nawti on e iwdi men holto inspiration ko mi e tout e ko addi aussi to son debbo pullo o jimani gorko pullo addi debbo pullo ko vraiment sa ƴeewi iba debbo no foti weltinede quoi ko gorko woni galle kono kadi ko debbo woni galle so hoɓɓe gaare galle ko hoɓɓe ko debbo wawata ɗumen ko debbo moƴƴata mumen quoi ɗum tagui noon min mbi ko debbo pullo no foti weltinede eyyi kadi debbo pullo ñantugal muɗum toujours no foti darede partout machallah eyyi ɗum addani min yande min mbiya min jaltino vidéo debbo pullo kadi saro e aduna he il faut saro e aduna he yimɓe jee debbo pullo hol golle muɗum eyyi ko ɗum addani min Tales wa debbo pullo ko ɗum ɗon tagi min waɗi ɗumen nan kono debbo no wawi e nder galle no wawi teddude galle foof ene mbayri ko debbo pullo kam foof kala ko woni e galle kañum toppito kañum bismoto hoɓɓe kañum waɗata kala fullowuji foof kadi no ñantirto no wonire galle ɗum tan tagi min dokku ɗum debbo pullo mbaɗa ɗum kadi clip o ɗum kadi mbaɗen wawa yeɓede ɗum fof partout dans le monde ɓe ganda no Fouta no wonir et puis kadi no debbo pullo darde mum e daari hen quoi machallah te aussi kadi so jomum so goɗɗo yeeɓi noon debbo goɗɗo mo tinnanoki ma weeru tinnade anda carrément ko debbo ni foti waade aussi Himzo anne aɗa jogui joom suudu kam ok bisimilla ma debbo pullo debbo pullo say min jaltini debbo pullo no foti yimede debbo pullo woni nene woni mama woni foof ayi debbo pullo defantama ha ka ñama ha kara debbo pullo addatma ndiyam addatma kosam belɗam debbo pullo kañum tampa kadi ɓosma wadde hen ɗum yeman ma fof dal debbo pullo kam dal jewɗi mum ala min jaltini son kono e vidéo kono ma min mbaɗ ko ɓuuri ɗum e debbo pullo inchallah ne jari ɗum yeman merci beaucoup holto vidéo nayi on oɗo instant o yalti nene yeeɓe partout par ce que nane mi ƴeewi e nder ɗum ɗo moon vraiment waji ɓe ne jeeɓa ɗum est ce que on dañi hen écho mo ganduɗa carrément en deeñi hakkillaji moon par rapport e vidéo si c'est vrai vraiment yeɓɓe ɗum ɓe kam hay YouTube o commentaire uji ɗi min jiiton ɗi machallah ko wiyeɓe machallah vraiment jokke tinnare koni muñal ko ɗum tan min jiiton wallahi vraiment min jiihen avantage quoi avantage ɗum machallah yo Allah naw ɗum ha wona international inchallah ha tacci keeri projet ji ɗi ko holɗum tamen nena gasa projet ji Fresh Fouta to joni joni o holko woni jeesa moon ko produit album woni jeesa moon ko concert aji ko holɗum wa joni objectif aji amen min jogui hen objectif aji kew joni min jiiɗi kadi waɗede concert aji partout aussi kadi wadde produire vidéo ji goɗɗi quoi ɓeydude vidéo ji par ce que yimɓe nan mbi min jokke tinnar kadi ala darde minen kadi il faut min ƴeewa kadi wadde kadi ko weltintaɓe haaɓe kadi mbawa kadi wadde amen suivre e yebde amen kadi rewde amen no fewi ɗum tagi noon min daraki joni min ƴeewa wadde sowuji goɗɗi e clip aji aussi kadi somin paari ɗon min jiiɗi kadi waɗoyde album tawa ko album normal wona mixtape tawa ko album ok Himzo temps men nena gasa ha laaɓa ko émission men sans frontiére Big Weltare TV émission men hande
Himzo hande so tawi mboɗo namdoma question goto e ko fati aussi e tonto wuro Molo par rapport aussi kadi e fansuji mon et tout partout hol message mo mbattaɓe an à travers e inde Flash Fouta quoi way fansuji mi jammi tan ko yoɓe jokku golle yoɓe nango to nangue ɗo ɗum yimɓe gila hanki taw hande suwa hewɓe tawti min ni kono won wonɓe ɗo gila hanki kono hande kam machallah quoi Flash Fouta ne jogui fansuji partout wonɗo leydi France to Amérique fof dal kala to miiɗa Flash ne jogui fansuji ko dama min beltima fansuji min ngala jogui waaw yebbi giɗo quoi giɗo ma kam bilono yinma ona wawa ɗum yebde hanke ɗi hay sa wiyan ɓuuri a wawa ɗum yebde quoi ma min beltima no fewi yooɓe jokku golle tan inchallah kamɓe ɓe nimsata hakkude mabɓe Flash Fouta so Allah jaɓi inchallah ɓe nimsata aussi hakkude mabɓe Big Weltare TV so Allah jaɓi e kona ɗum ko tamen gasi ha laaɓi belle de voix Himzo Tales Flash Fouta woni ɗo from Wuro Molo ɓe mbaɗi big up aussi Hitler big up à toi brother a weltanama no fewi aussi Sakowel ɗin ɓen ko groupe amen kadi aussi ceerta e pusde amen quoi président feddiɗɓe bammal Wuro Molo kamɓe foof somin limti tan min juumat way ɓe beltanama quoi ok en tout cas merci beaucoup c'est un immense plaisir mi accon goto mbayen ɗon après yimɓe uddu émission men Himzo yimɓe mbayno uddu émission tamen gasi ha laaɓi way bandiraɓe mi salmini bandiraɓe sehilaɓe mi salmini yeɓoɓe Weltare TV Big Weltare kadi Big Weltare yo ko big yo weltare mawde weltima weltanima Iba men weltanima joom caméra Amadou Ba beltana no fewi mi calmina mi salmini bandiraɓe mi salmini kala jeeɓo émission o e mbir pullo kala to wawi wonde mi salminima no fewi mi jarama yeman merci Himzo Tales assalamu aleykum ha joni kadi ko weltare tan kadi jokkude weltare no fewi Big Weltare mawde kadi ko weltare amen kadi arde ɗo hen wadde Iba men émission e aussi Amadou donc ko weltare tan ɗum beltima ɗon to wawi hadde o ko Tales mbo Flash Fouta haalta e moɗon ɗo kadi en mbaɗi big up à Hilaire honno ɗo wonde mais non tan hande mon France mbaɗi mbo big up no fewi e aussi kadi fansiji woni jokkude golle e rewɓe amen ɓe kamɓe aussi kadi beltanama e yeɓoɓe Big Weltare TV e ɓiɗɗo pullo Foutanke foof kala to wawi wonde ɗo ha partout fof salminama curama weltanama for real wonno ko Tales woni belle de voix mbaynoɗa bandiraɓe après jeehen vraiment hennene min beltima vraiment aussi kadi min beltano moɗon kala e saaha mistiba men a weltanama an saabi garangal amen ɗo hennen aussi Amadou Ba joom caméra o kala jeeɓo Big Weltare TV on calminama on juurama aussi jeeɓon mbaɗon abonné tranquille quoi yi pulago ko yes tan fayi quoi inchallah ouais yeman en tout cas il se nomme belle de voix Himzo Tales kamɓe goni FF Flash Fouta weltare waɗi ɓe gari ɓe mbaɗi aussi ɓe kaali toɓe gummi toɓe ndewi koye mbaɗi ha tengte oɗo vidéo mo ganduɗa carrément ko vidéo baɗɗo fayida c'est du pulago woni vidéo mabɓe Debbo Pullo en tout cas weltare mawde dokke yebde chaîne mon Big Weltare TV chaîne mo ganduɗa carrément ɗo mi haala walla mi dejja oɗo chaîne o wi yon ɓoƴƴu mbaɗe abonné so wona ɗum mbaɗe abonné en tout cas merci beaucoup Amadou Ba le PDG de la chaîne Big Weltare TV merci aussi à Dji mo ganduɗa carrément kañum je Nilo TV o yama yo ara o tawta min o jaɓani merci beaucoup brother on calminama on juurama on love à la prochaine inchallah avec d'autres artistes ɗo e Big Weltare TV peace yew yarlumi yaafumi ko siwde ko feeñi yarlumi yaafumi yurno ko diine ma ƴawa so selli so haali yen julmo wuuri yen julmo kewɗe